assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En gari kadi e windande ekko hijjo pular ɗiɗi. An kadi jangne nde ɓura ñan fof ɓura weebde e moɗon on ji ɗo yenne ɓa ngara pooɗa ɓa ɗo ngara mbiya ab ngara pooɗa mbiya ab ɗo mbiya ɓab ngara pooɗa mbiya ɓab gasi ɗo kay ngara mbiya ɓi mbiya ɓi gasi ɗo mbiya ib ɗo mbiya ib ɗo gasi ɗo mbiya ɓib ɗo mbiya ɓib ɗo timmi ngara mbiya ɓe ɗo mbiya ɓe ɗo gasi ɗo mbiya eb ɗo mbiya eb gasi ɗo mbiya ɓeb ɗo mbiya ɓeb gasi ɗo mbiya ɓo ɗo mbiya ɓo ɗo mbiya ob ɗo mbiya ob gasi ɗo mbiya ɓob ɗo mbiya ɓob timmi ɗo mbiya ɓu ɗo mbiya ɓu ɗo mbiya ub ɗo mbiya ub gasi ɗo mbiya ɓub ɗo mbiya ɓub ari ardi allol ma ɓa gasi ko janggatene hewde ɗo haaɗi ene winda noon ko heewi joni ngara momta ɗum ɗo ha laaɓa cer allol ma laaɓa cer tawda hollama famminama janggen han kadi noon janggen wona ɗo ko ɓa ɓa ɗo timmi woto ko ɓa e ɓa ɗo ko ɓi e ɓi ɗo ko ɓe e ɓe ɗo ko ɓo e ɓo ɗo ko ɓu e ɓu gasi ɗo masɗeɗe keedi ko yeeso timmi ɗo ab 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 ɗo ko ab ɗo ko i ib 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 ɗo eb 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 ɗo ko ob ob ɗo ko ob ob ɗo ko ub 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 masɗe ko ngadi arde ɗo masɗe hakkude lombi ɓab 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 ɗo ko ɓib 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 ɗo ko ɓeb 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 ɗo ko ɓob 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 ɗo ko ɓub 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 gasi ɗo ko windande ekko hijjo pular ɗiɗi hanko ko jangate ɓa a gayni ɗo hanko ko jangate ɓa a gayni hewani tampinani kono ene winda ko heewi kawawa gaynude kono noon ko tonga tan ɓallo ma allol ma ɓa gasi a jangi allol ɓa noon e baane nandi kofal ngal tan serdiɓe ba hofata ɓa hofa ari ardi ɗo ɓe certi ba hofata ɓa hofa gasi